faati dewle leydi men, no wayni annde welani. Debbo rokkire tawo yiɗa, wontana ɗum tan. Yewtere mon Boowal Ganni, renndo pinal e neesu. Hannde ari ko ruttanaade en ko faati e ganni men e pinal men. Naam, jeewte taarik ɗe ina mbeli heewɓe, kono noon fannu no heewɓe njiɗiri ni kadi enen ne en mbaawira noon. Fannu no kaaldeten, gure men no ngardi, walla jettooɗo men no ngardi, walla yimɓe men no ngardi. Yo en kaaldu no ɓe njiɗiri ni, woto en kaaldu no njiiruɗen ni e defte, te enen en mbaawira ko noon. Tawde ɗum ina waawi addude jiiɓru, walla addude yimɓe njiira ɗum e fannu goɗɗo. Eɗen njogii jeese ɗe eɗen ndokkira Boowal Ganni, tawa ina gasa jedde gulwulti mbaɗata heen. Ko ɗum saabi eɗen ndutto e ganni men, tawa yeewtere hannde nde faati koko faati e dewle ganni. No wayni annde welani, debbo rokkire tawo yiɗa, wontana ɗum tampere. Ina moƴƴi ngannden ko adii fof, en lawataako ɗo leñol Fulɓe, kono ƴeewaten ko leƴƴi Afrik ɓaleeri. E fannu no eɗen mbaawa yeerndirde ɗum e leƴƴi Afrik goɗɗi, walla ni leƴƴi winndere. Fannu no mbaɗirtenoo dewgal, no debbo suɓirtenoo haa yettii ɗo hurtoytoo. Afrik ina anndunoo hanki nde aadee wonnoo tergal renndiyankaagal, mbaadi dewle pawiiɗe e ko renndo wii, e no renndo wiiri dewle ganni ko dewle renndo. E oon fannu e nder Afrik, desaaɗo wonaa tan joom galle gooto jogotoo, kono ko debbo renndo ko taariimo ko fof. Ko debbo renndo ko taariimo ko fof, nde moni fof fawe makko yitere, kono moni fof kadi joge makko hujja. Hujja saataade, hujja yuurnaade, hujja rewindaade, hujja ni heen sahaaji fawde kuulal, hay so wonaa no wurtiri. Wuuraama renndo ɗo mawɓe njiɗanta sukaaɓe, ngañanta ɗumen, ndesana ɗumen, ceerana ɗumen. Ɗum ina goongɗo e nder yimre Ibrahima Muktar Dare Sarr biinooɗo, so a yontii waɗde dewgal, hankadi yimɓe fof mbaɗata ma ko galgal. E nder oon aduna, e no Jibril Moussa Lam wiiri e nder deftere mum Jamfo, cokki ƴiiƴam e daande maayo, renndo ina juuma, ina fuujo, ina tooña, kono haɗata neɗɗo ko tergal e nder renndo waawa jeyde goonga e yeeso renndo mum. Fannuuji dewle e nder Afrik noon ina keewno tuugnaade e no renndooji ɗi cifori e no ceertiri. Renndo fof kadi ñaawnongo woɗngo ngo to bannge dewgal sabu ceertal ngaddinaaji, yiirino ɗum no boni no woɗɓe ɓe mbaɗirtunoo ni. Yiyaama e nder Afrik, leƴƴi Afrik hakkundeeje no mbaɗirta dewgal so ñaawaama e fannu Afrik hirnaange, hade ni garaangal Lislaam, ma yiire no feewaani. So en njuurnoyiima ngaddinaaji dewle e nder Afrik hakkundeejo, ma en taw e leƴƴi ko wayno leñol biyeteengol Tuweer, maayɗo gorko mbo alaa debbo humanante e debbo hade mum wirneede. Te so tawii ngal dewgal humaaka, o waawataa ubbeede. En njiyii e nder oon ɗoon Afrik, laamɗo mbo woppaani, walla laamɗo mbo yontaano resde e sahaa lomtugol mum, e fannu no ɓe mbaɗirtunoo so tawii maayii, hol no ɓe ndokkirta ɗum debbo, hay so tawii nattii wonde o aduna. Ko hono noon leƴƴi ko wayno leñol Añi e nder Afrik hirnaange, ko wayno Burkina Faso walla heen fannu e leydi Côte d'Ivoire, ɗo debbo nayeejo mo jibinaani alaa dono, ɗo humdantee e cukalel dewel e nder ɗum ko ɓe mbiyata mariage symbolique. Naam, ina seerti e ko yiyetee hannde e nder leyɗeele tuubakooɓe ɗo dagna debbo ina waawi resde debbo hono mum, Gorko ina waawi resde gorko hono mum, debbati gorkati en ina mbaawi resondirde. Ɗo yiyaa ni e wone leyɗeele bewre ɓurtunde, ɗo neɗɗo leldotoo e kullel ngel nehi, nanngira ɗum hono no joom galle mum ni, taw ɗum koye leyɗeele tuubakooɓe ɓe bewre pittaali mumen tolni ɗo. Ina woodnoo kadi dewle ɗe ngannduɗaa ɗe ko dewle politique hakkunde leyɗeele walla ni hakkunde gure. Leyɗeele keewnooɗe fiyndirde e haɓde walla gure keewnooɗe fiyndirde e haɓde. Laamɓe mumen ndokkondir dewle, taw ɗeen ɗoon dewle ko dewle politique e nder ɗum ko ɓe mbiyatnoo moojere. Kono hay so en keddiima e nder renndo fulɓe e pinal mumen, ceertal nokkuuji kañum ni jibini fannuuji juɓɓingol dewle ko adii ni garaangal Lislaam. Fulɓe Bororo en ɓe leydi Niger, ɓeen ɗoon ko e pottital mbelamma pittaali heewɓe cuɓotoo ƴamiraaɓe mumen e nder ngamri mbiyeteendi Genewol. Ko hono noon woɗaaɓe wonɓe ɗo Niger, ɗo suka rokketee gila anndaa ko woni rokkeede, kono woppee wuuro mboombaagu mum e cukaagu mum haa duuɓi mum 18. Ceertal ngaddinaaji waɗi haa e won leyɗeele, ko wayno leydi Inde, ko rewɓe ndokkata teŋe. Dalillaaji renndiyankooji ko wiyde debbo ko teddeendi etee ko paggorɗo gacce. So neɗɗo aranii ɓiy debbo, wonaa tan o ustaniima mo teddeendi, kono o falaniima gacce baawnooɗe arde e nder renndo ma, ronto e leñol ma. Ndeen noon, e wiyde maɓɓe, ko aan jibinɗo debbo o foti wallitde gorko o mbele ina waawa jogaade debbo mum. Ɗum ko daliilu renndiyankeejo, kono wonaa daliilu diiniyankeejo. Tinndi keewɗi e pulareeje, yantude e kelmeendi dewgal, ina ndokka en binndannde holno fulɓe pirdatnoo dewgal. Naam, to bannge diine, Nelaaɗo woppiri en ko ɓuri laaɓde e winndannde. Mo ina suɓoo debbo, yo faw ɗum e geɗe nayi, yo fawe jikku, fawa e iwdi, fawa e mbaadi, fawa e diine. Kono ko diine o sakkotoo, tati keddiiɗi ɗi pawoo ɗum. Gartirgol keewal rewɓe haa e nayo, Amadou Hampâté Bâ holliri ɗum fulɓe ina njaggunoo ɗum ko adii nde Lislaam ina naata. Kono e no o wiyri kanko Amadou Hampâté Bâ, ɓe nanngunoo nayi, wonaa limoore goo, ɗiɗi, tati haa timma nayi, kono ɓe nanngi nayi ko jikkuuji nayi jiilateeɗi e debbo ɗi. So tawii jikkuuji nayi ɗi fof a tawi ɗum e debbo gooto, ɗum ɗesi waade ko ana jogii debbo gooto o ko rewɓe nayo ni. Kono kadi so tawii a tawaani jikkuuji nayi ɗi e rewɓe 100 ɓe kumdaneɗaa, aan a alaa tawa ni hay debbo gooto, walla a alaa kam rewɓe nayi. Yiɗde wiyde on ɗoon daliilu gaadanteejo ko adii garaangal Lislaam, hay so o dottiino rewɓe e nayi, o dottunoo rewɓe e nayi koye jikkuuji jiilateeɗi e nder rewɓe aan e njiituɗaa nayi ma fof. Kono ɗum ko daliilu renndiyankeejo, wonaa daliilu alliyankeejo. Tonngoode nayi nde artii e puloral biyngal dewle ko nayi tan. Barkini welaani, weli barkinaani, barkinaani welaani, weli barkin. Ko nayi ɗi pillitii ɗo e. Tinndol tabitingol ko Pulaar wiyatnoo debbo e gorko ɗesi waade kono faɗe koyngal. Mo woni fof ina jogii tonngoode mum. Barkini welaani o e weli barkinaani o fof fawi koyngal no naatirte e faɗo. So koyngal ɓurtii faɗo haa ronkii naatde, barkinaani welaani. So koyngal yolɓitiima e nder faɗo, barkini welaani. So koyngal potii e faɗo tenngu renngu joomum yiitii tonngoode mum, mataw ko ɗum wonata barkini weli. Sa salima yumma be ma, anta wayte ma bamma harmen ma, mette e sunar ke doy ma, welta e jiknaaɓe ma. E nder sarɗiiji leydi Senegaal, ko hono nii firdaa holko woni dewgal. Ɓe mbii dewgal e ɓesngu ko ngooroondi renndo ndi Allah waɗi, etee koko haani koko jojji e ɓii Aadama. Etee ko laamu dowla aynata dewle gonɗe e renndo ngo. E nder ɗiin leyɗiiji, sarɗiiji leydi men ni, ina taƴaa heen keewal ngalu ngu neɗɗo foti feraade e nder dewgal. E yonto Léopold Sédar Senghor en, ko taƴanoo holno dewgal foti waɗireede, so heewii ko 12 000 wonnoo. Hay so tawii hannde waɗaama e code familial, eɗen mbaawi wiyde ɗum ɗoon wonaa huunde rewindaande. Te kadi code familial ina heewi cugge ɗi ɗoftaaki renndo men ko jaɓi, ɗi ɗoftaaki ko diine men jaɓi. Dewgal to bannge firo renndo ko fiɓnde nguurdiigu e ngondiigu jibinaande e nanondiral. Ina wona nanondiral junnitiingal ummiraade e jinnaaɓe, so tawii ko jinnaaɓe nanondiri, tintini sukaaɓe, kono kadi ina wona nanondiral iwrowal les, ŋabbo faya dow, so tawii sukaaɓe kollitii miijo ngo jinnaaɓe mumen. Kono mbiyen kadi dewgal ko ɗum jokkol asko. Nguurndam kesam hesomaagu yiɗi hannde ubbude ko tawnoo ɗo fof, kono yoga e nokkuuji ko tippondiral kesum e kiiɗɗum wuuraa toon. Ma mbiyaa ni yoga e nokkuuji ko tippondiral hakkunde aada, bidaa e diini wuuraa hono toon. Woodi ko yimɓe calii ɓooraade e nder finaa tawaa mumen, taw ɗum ɗoon diini ina riiwti ɗum. E nder renndooji hanki, kelmeendi keddiindi ɗo hollirii fof ko renndo yuɓɓintunoo. Kiiɗgol dewre kadi e nder galle, taw ko yimɓe ndesondirte e nder koye mumen. Ina wonnoo sabaabu mum kiiɗgol kam e kiram gannde dontooje e nder renndo. Res ɓii kaaw ma, ganndal ma waasa yaltude galle o. Walla res ɓii baam ma, ganndal ngal waasa yaltude galle. Gila ko adii e ƴamondiral, renndo heɓata huunde nde e junngo mum. Garɗo ndaartude debbo o ina jogii ɓetirɗe ɗe anndirta mbele omo ngarmi ndaarande ɓiyam walla baaɗam ko debbo ɓural walla ko debbo pusɗo. Debbo rokkirta o yiɗa, wontana ɗum tampere. Teskuyaaji njanngini en so siko debbo addanii kaaw mum ndiyam, nanngi e dadorde, nadorde, ina fada horde loonde nde haw gasna yarde walla poto haw gasna yarde, won ko ɗum firtata. So tawii kadi o nanngi ko e hoore walla o woni ko e ŋaañkinaade hoore, ɗum fof ko maale jogiiɗe firo e nder renndooji men hanki, no jinnaaɗo suɓrantunoo ɓiyum walla baaɗum debbo. Yanti heen to bannge suɓngo debbo, jinnaaɓe cuɓantooɗo mo debbo o fawii ko e ganndal renndo e ko wuuraa ko, woni ko l'expérience vécue. Seggu Bali mo Gellaay Aali Faal tindini en ko mawɗo leliiɗo yiyata ko suko dariiɗo yiyata ɗum. Sifaaji keewɗi ina kollira malu walla maalkiso debbo gila e ƴamal. Mawɓe ina nganndunoo debbo jaawɗo jalde, holko ɗum firti? Mawɓe ina nganndunoo so ngarii ndaartande ɓiyumen walla baaɗumen, debbo mawɗo hunuko, joom arsuko, won ko firti. Joom kunel, kunukel pamarel, won ko firti. Joom gite ɓutti, won ko ɗum firtata e on ɗon sifaa. Joom koyɗeeje mawɗe, won ko firtata. Fof ko sifaaji, des critères ɗi ɓe cuɓortonoo debbo hanki e hecci hanki, ɓe ndokko ɓiyiiɓe walla ɓe ndokko baaɗi. Ɗiin sifaaji mawɓe njerondirannoo ɗum e fannuuji nguurndam, haa ko ina mbiy ma suɓa kaari walla woppu kaari. Heewi kadi ko ɓe ndiwtunoo gilli cali, mbii ko maa laato, kono janngo joomum yiyana ɗum hoore mum e nder nguurndam walla e nder nguurdiigu. Hay so suko kadi ina waɗi maale e sifaaji, kono ko ɓurnoo añeede tan ko maale feñaagal e mbaadiyankaagal. Ɗum ina jeyaa kadi e critère uji ɗe gorko rokkirtee debbo sabu ittinde tiinnaare mum, walla haɗiree debbo sabu baasgol mum tiinnaare. Yiyaama kadi, hay so tawii sikkaama wonde won e dewle ko dewle waawnere, alaa ko renndo siforinoo hono noon. E maale ɗe kaalɗen ɗe, yiɗde dambude ganndal e nder renndo, kono kadi yiɗde pasiraagal waawa wuurde, sabu pasiraagal kañum ne ko ɗum ginol e nder nguurndam innama aadee en. Ina adda gacce, ina adda reentaade, ina adda hormaade, ina adda hurum e nder renndo. Ma mbiya ni suka o wiyetenoo ko alaa konngol. Kono suka debbo so tawii yiɗaama, jinnaaɓe mum noddi ɗum, kaalni ɗum, hay so waawaa jaabtaade e nder maɓɓe wonno jaabtorto. Sabu so yaltii boowal, o ƴettat paɗe makko. So tawii paɗe ɗe o luutondirii, ngoy huccitii ga, ngoy huccitii ga, firti ko jikkuuji amen mbaawaa wondude walla min mbaawaa wondude. O waawaa wiyde ɓe alaa, kono o wii ɓe alaa e fannu goɗɗo. So tawii o woppii paɗe ɗiɗi ɗe potondirii, kuccitii e fannu goɗɗo, firti ko jaɓanii ɓe konngol maɓɓe. Kono kadi kelmeendi keewndi e ko heewi ina taarinoo dewgal hanki. Lenngi nan ɗoon. E nder lenngi ko siftorde moƴƴi, kono kadi teeŋtinande sukaaɓe arooɓe ɓe yo mbah no foti ni wayeede, mbele ina daña ñalaaɗe paaɗe hono ni. Hay so tawii malli e jenni ina naata heen, wonaa ɗum ummaninoo ɗum, ummaninoo ɗum ko ruttude teddungal, ko yettude, kono kadi ko sifaade. Ɗum noon kadi wonaa tan renndo men, hay e renndo jolfuɓe ɓe njoginoo ko wiyetee hahar, taw ɗum noddi ko provocation, yiɗde ƴeewde holto muñal debbo o tolnii gila e dammborde mum. Enen ne eɗen njogii to bannge piyondiral goɓɓe, to bannge dammborde e sifaaji maale kollirooje wonde cifotooɗe debbo walla janngooje e jikkuuji mum gila suwaa yaltude dammborde. Kono ni, gila debbo o ene yaha, eɗen nduusira mbo konnguli, aɗa yiɗi yahde a salaaki, hay waynaade a jaɓa. Yanti heen, dewgal ko sahaa jokkugol enɗam, kono kolliroowol neɗɗo ko e nder renndo o jeyaa, renndo ngo hannde ina ñaawana mbo ñalaande makko. Kanko ne, o waawa nehirde noon ɓiyiiko, mbele ina jogoyoo ñalaande nde o dañi nde. Ko ina adda awluɓe so ñalaande nde dawi, ko ina adda coolooji, les régulateurs sociaux, ko ina adda almuɓɓe ngayi, ko ina adda juurgal, ɗum ɗo fof ko maale. Kono fannu goɗɗo kadi, hay e nder juurgol, e fannu no mawɓe men mbaɗan ni, eɗen nganndi ko wowru ƴettetee. Wowru, eɗen nganndi firo mum, ko ɗum firata e nder renndo, e holto heedi renndo ngo. Kono wowru ndu hippete, wowru so hippaama, holko ɗum firti? Firtata ko suturo wonande debbo o. Debbo o joƴƴine e dow wowru hippaandu ndu. Ƴettoytee ko ndiyam woyndu, la pureté, woni cenagol ndiyam ɗam, debbo o ina foti wonde ceniiɗo. Laabi jeeɗiɗi kadi, yo koondi male dikkam, te waɗa, baɗanoowo ɗum o hanki ko cuɓateeɗo e gorgilaaɓe makko mo meeɗa suutaade, meeɗa yaltude galle. Hay jubbi juurorɗi ina njoginoo firo, woni ko maale janngingol. So a yii neɗɗo o, walla a naati nokku o, aɗa waawi seerndude yimɓe, waawde lawaade holi jeyɗo nde ñalaande. Jikkuuji juuroowo o, o wonata cuutotooɗo, o wonata ceerateeɗo. Yumma jaɓɓotooɗo o, kañum ne fortat koyɗe. Portugol koyɗe ngol ko bismaango. Kono gawri rufe heen, gawri ndi ko maale malu e arsuko jaɓɓirtee debbo. Min ngaddii belel kaŋŋe, so ɗon mbaawi jogaade. Ɗum ko adduɓe jombaajo o mbiyata noon. Kono kadi ɓe mbiya, ɓe ga mbiya, so fiyata o ŋuccata, emin mbaawi jogaade. Wonande sukaaɓe duusooɓe rewɓe. Kono kadi, so a ƴeewi suka o e hoore mum, ina anndine wayni ko renndo, kono kadi ari ko e renndo. Maanaam duusi mbo ko giƴiraaɓe makko to bannge fedde rewre e fedde worde fof, kono kadi omo jaɓɓee ga, jaɓɓotoo mbo ko giƴiraaɓe makko to fedde rewre e to fedde worde fof. Ɗum ɗo kadi won ko hollirta to bannge dewgal wonde a yaltii renndo kono a naattii renndo. Jibril Moussa Lam e nder deftere mum Jamfo cokki ƴiiƴam e Daande Maayo wii so tawii suka yaltii dingiral, naati dewgal, hankadi wonaa ɓernde o jogii, kono o jogii ko haayre e nder becce. Maanaam kala ko wuurnoo to bannge gilli fof, yo as o ubbo, o wuurto nguurndam kesam. Mbaadi dewle leydi men, no wayni annde welani. Hay nder dambardu en njiyii kadi on ɗon duusoowo jombaajo o, tawata ko debbo ceniiɗo ganndaaɗo, kono kadi ko debbo ganndinoowo ɓiɗɗo debbo o holno foti waade. Ko jannginta mo ko e nder dambordu, ko ɗum o wiyata mo yo wuuroy ɗum e nder nguurndam makko. So caɗeele ndañaama e jamma lelnde o, gorko o kañum ne haalanta ko giƴum en worɓe, ɓeen ɗoon kaalana maren woni debbo garɗo duus debbo o, debbo mawɗo o. Dabitugol nan ɗoon, guppugol nan ɗoon, ɗum ɗo fof ko kelmeendi coomnoondi walla njaadunoondi heen. Kono kadi kelmeendi keewɗi ne taarnii ɗum to bannge hujjooji. Ñuumorde nan ɗoon, goro nan ɗoon, jammbere nan ɗoon, awƴal, teŋe, mbaraango yummo, mbaraango baaba, paɗe pobbi, udditirɗe, mbaɗɗirɗe, jippirɗe, jiyirɗe. Ɗum ɗo ko hollirde wonde renndo ngo ene jogii geɗal kañum ne e nder ñalaande nde, te ɗiɗo hujjaaji fof ko potɗi yaltude. Ko hujjaaji noon kadi jibinooji jokkere enɗam. E nder ɗiin hujjaaji, ñuumbordi nan ɗoon, donngal, lahal, ƴamirde, teŋe, mbaɗɗinirde, hujjaaji goɗɗi nan ɗoon, ñuumbordi adii gila ko adii dewgal. Nde ɗo winndannde ko yiɗde artirde hakkillaaji e maadi renndo men hanki e sifaaji mum. Anndinde kadi alaa ko renndo waɗirtunoo tawa waɗiri ɗum ko bolle puuyɗe walla taw ɗum alaa maana. Hay so ɗum alaa maana lasliwo walla alaa maana diiniyankeejo, ene jogii maana fannu nguurndam nder nderiwam. Ko ɗum saabii renndooji ɗi ceertat to bannge no ɗi ñaawirta koye majji walla no ɗi ñaawondirta e nder koye majji. Kono ina gasa renndo fof so tawii waɗii huunde taw ɗum jogii daliilu renndiyankeewo, kono noon taw ɗum alaa daliilu alliyankeewo. Eɗen tonngo ɗo nde ɗo yeewtere, nduttoɗen huunde e konngol mbayniigu. Hammadi Fari Ba wi en, yiɗde neɗɗo kosam mbeewo fotaani addande ɗum wiyde ndamndi kaaw. Muttar Hamme to Gonaaki, o wi so heege warii joom galle, feere tenkooɓe bona. Siley Demba Baydal Ba, kawngal waandu ina soofi kurniiɗo. Kumbu Moodi Sow to wuro men Nennet, o wi so mbabba jibinta rimdata, so majji yiiloytaake. Salama Haruna Ba to wiyetee Kolombo, o wi gaamɗo so woofɗi dañii no jooɗorii kesi. Abdourahmani Diallo to wuro men Lumbol Cili, o wi mbo woɗi piɓli fotaani rondaade gaccugol. Nde ɗo tonngoode yeewtere Boowal Ganni, renndo pinal e neesu, ko ɗo min njogori haadude on. Yo Allah rokku en hawrude e tonngoode aroore. Allah jaaraama, on njaaraama.